Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, en garti kadi e refto men yawgo. Allah wallino on aset on jangino allif, on jangino bajorɗo, on jangino tajorɗo, on jangino hul endu. Hanki dimaso on jangino jatongu piccuɗo, on jangino ha tongu piccuɗo, on jangino ha tongu piccuɗo. Hande on jangino del, on jangino radel, on jangino ara, on jangino zayyin. Ndeke son ƴeewi ngal ɗo alluwal gotal on jangi ngal, ene hen karfeje 11. Dangde ma yawi a tinani. Aset alet altine hande tan karfaje 10 jettimama a jangi. Mi anda non sa wawi, kadi mi anda sa jangi, kono gandu kam min kam mi jangi ni. Min kam ɓeɗa andi to ga am ga mi jangi ni. Holko mi anda so on jangi walla so on mbawi, kono kam mbeɗa andi kam kala jangunoɗo kam foti wawde wadde Qur'ana arab ummoto ko bange ñaamo faye bange nano. Ayni Qur'ana ga ummoto faye ni, Pular ummoro ga faye ga, ɗum ɓe certi. Qur'ana arab ummorto ko bange ñaamo faye bange nano, Pular ummoro bange nano faye bange ñaamo. Wadde ɗo gonɗo ko Qur'ana arab, ɗo woni allif on janginomo, ɗo woni bajorɗo on jangino ɗum, ɗo woni tajorɗo on jangino ɗum, ɗo woni hun endu on jangino ɗum. Mi wino on noon yon teskito ko holko sirdi bajorɗo e tajorɗo e hun endu. Mbimi on kala ko jiiɗon no wayni toɓɓere nde woni less gande ko wiyete ko bajorɗo. So waɗi ni ha gasi toɓɓiɗo ɗiɗi dow wonti tajorɗo, so waɗi ni ha gayni toɓɓi tati dow wonti hun endu. Ɗum ɗo jangunɗon ñalawma aseto. Wadde on gandi on jangi allif, on jangi bajorɗo, on jangi tajorɗo, on jangi hun endu. Gasi ɗum ɗo wonno windande mon aset. Windande mon dimas nde woni hanki on jangino jatungu piccuɗo, on jangino ha tungu piccuɗo, on jangino ha tungu piccuɗo. Mbimi on noon so waɗi ni ha gasi toɓɓi less ko ɗo wiyete jatungu piccuɗo, so waɗi ni fayi less toɓɓani dow toɓɓani less ko ɗo wiyete ha tungu piccuɗo, so waɗi ni fayi less toɓɓi toɓɓere dow ko ɗo wiyete ha tungu piccuɗo. Wadde on paami hanki dimas jangunɗon ko jatungu piccuɗo e ha tungu piccuɗo e ha tungu piccuɗo. Hande noon on jangi del, on jangi zadel. Mi wino on noon hakkunde del e zadel so on namdama ko serdiɓe mbiyon del toɓɓata, zadel toɓɓa wotere dow. Ɗo woni ara on jangi ɗum, ɗo woni zayyin on jangi ɗum. Son namdama holko serdi ara e zayyin mbiyon ara ala toɓɓere, zayyin toɓɓa dow wotere. Gasi ndeke noon nde ɗo windande wotere alluwal ngal nanɗon ɓallimama, mawa huccidde hen jangana hoorema wona ande a wonti gando bindi. Sabu adan gonɗa ko humon binde, hande a humtima a andi ko wiyete allif, a andi ko wiyete bajorɗo, a andi ko wiyete tajorɗo, a andi ko wiyete hun endu. Gasi
kadi hande a andi ko woni jaatungu piccuɗo, a andi ko woni haatungu piccuɗo, a andi ko woni hatungu piccuɗo, a andi ko wiyete del, a andi ko wiyete zadel, a andi ko wiyete ara, a andi ko wiyete zeyyin. Ngal ɗo alluwal gotal ɓallimama, keɓɗa hen ko karfeje 12 janga ɗum hande hande, wona a reftima ko aset ko, wona a reftima ko hanki ko, wona a reftima ko hande ko. Jango kadi woda ko ari mbatta hen nde wiyete balɗe 5 ma timmi, ñalawma goɗɗo yontere aronde timmina alkule ma wona jangde ma yaawi. ɗum noon an gonɗo heno Dental Dina TV nani, an mo alano hen jiɗɗo jeyede heno, jahata ko YouTube binda Dental Dina TV jiyangal, on sa mbaɗa abonné janta e jangoɓe, kadi janta e jingoɓe. ɗum ɗo wiyete ko haalis nani, haalis addata jangen, courant wifi connexion mi jeeya, ko ɗum noon gaddoton. ɗum ɗo ko wiyete haalis ko. oɗon jogui Wave, oɗon jogui Orange Money, wadde numéro mon nani ballal mbaɗe hen 77 906 14 81. on saha yetto keeso reena golle men jahoje. so courant ari joɓen hen, so wifi ari joɓen hen, so connexion ari soode hen, so portable boni soode hen. kala ko boni to ene ɓalli en itte sodoye, taw hay goto noddetake addu. wadde enen goni enen addira ɗo ko ha jangen. ene hande so goto fof wiinam yo ummo galle mum araga janga hoota, ma pasanno, ma pas garol kutol. wadde ɗum ko pasanɗa gara kota ko, itta mbaɗa e Wave ma, Orange Money ma, yetto min nafa min. ko dokkanɗa oto ko rokkumin ɗum, min baltoro golle jahoje ɗe, wona. kono so goto fof darima bangare ne jangga nuɗɗini less, sikka ma taw funti min. ala a funtani min, a funtani min. min kadi mbaɗa ko waɗɗi min ko jangguinde, ko ɗum wiyene min mbaɗ, amene mbaɗa ɗum. o ko wiyene ko son dañi yon ballu min, on mbaɗani haydara mbiyata on. neɗɗo fof andi hoore muɗum. hay goto yiɗa gollade lewru ma e sala yoɓede hoore mon jeɗɗu mum, hay goto yiya ɗum. kala pinɗo dawat yiiloyo ko dañi. min kadi min pina min dawda e mon settere ha jamma amin gollon koco onon dawa noon keɓon kala mum tan mbaɗane posi mon deƴon. ala ene hanno son dawi subaka law ƴetton hunde mon, Wave mon, Orange Money mon, jon ceerno nda waɗa kaccari, hacciro ɗo nda ɗum no waltira pottari ma. ene moƴƴino yooɗi e ceerno mbiɗa ko ceerno mbiɗa, ceerno an kacciɗa ha kaara, ndawa garta gottoɗa, garta kittoɗa. a anda ceerno ma haccitima, a anda ceerno ma wottima, a anda ceerno ma hirtima, a anda ceerno ma ne selli. piya tan gara tan dawa jippa tan gara Alif Bajor Tajor Yunindu Jaatungu piccuɗo, Haatungu piccuɗo, Haatungu del zadel ara zeyyin. tan gati ganda binda janga dawa yontere wotere, keɓa ko keɓete ko, janga keɓa gandal ma, keɓa haalis ma, mbaɗa e poos ma, garta mbiya ceerno on jarama jokke golle, yo Allah sellin doole. min ngala hen ngala hen ƴette juuɗe mon mbaɗane posuji mon, gelto noon nuldon min 77 906 14 81. kala kaala gogode wadde gollen. onon mbi ko gonga, wadde gollen gonga o, wona amin balla on, balle min namin ballir on. yo Allah ko nande famde. ɗum ɗo woni Alif, ɗo woni Bajorɗo, ɗo woni Tajorɗo, ɗo woni Hun Endu, ɗo woni Jaatungu piccuɗo, Haatungu piccuɗo, Hatungu piccuɗo, ɗo woni Del, ɗo woni Zadel, ɗo woni Ara, ɗo woni Zeyyin. ɗo janngunoɗa aset Alif, Bajorɗo,
ta jorɗo e hun endu hanki dimas jangonɗa ko jatungu piccuɗo e ha tungu piccuɗo e ha tungu piccuɗo hande janguɗa ko del e za del ara e zayyin aset jangunoɗa ko allif ba jorɗo ta jorɗo e hun endu hanki dimas jangunoɗa ko jatungu piccuɗo e ha tungu piccuɗo e ha tungu piccuɗo hande janguɗa ko del e za del ara zayyin ɗo noon sa yi waɗirama ndani henne ko haqqille ma o wawa faltodirde ɗeɗo ganda so wayini toɓɓere wotere less ko bajorɗo so wayini toɓɓe ɗiɗi dow ko tajorɗo so wayini toɓɓe tati dow ko sun endu ɗum waɗi ene nandi wadde adda ɗakkodira ha ɗum wawa famade ɗone enen nandi addira ndani ɗo wona jatungu piccuɗo ɗo wona ha tungu piccuɗo ɗo wona ha tungu piccuɗo toɓɓere ndeɗo less woni ndeɗo ko dow woni toɓɓere nde so woni less wona ja ɗo ko ha less ko ja ɗo ko ha waɗa mbiya ja tungu ɗo mbiya ha tungu ɗo toɓɓani less toɓɓani dow wiya ha tungu ɗum waɗi noon ɗi nandi ɗi ɗakkodira sarama mbawa faltade jatungu kalɗo jimi ko wayni ko jatungu piccuɗo kala ko jimina wayni ko ha tungu piccuɗo kala ko jimina wayni ko ha tungu piccuɗo ɗo noon e ɗo kadi nandi ɗo woni del ɗo woni za del so toɓɓi tan andu wonti za del so toɓɓani ko del wiyete wadde ɗo kadi adda wawa serdede ganda kala ko jimina wayni ko del mi anda kala ko jimina wayni ko za del ɗone ko ara e zayyin ene nandi wadde ɗum woni ara ɗum woni zayyin toɓɓere nde addi ha wiya zayyin ara toɓɓani wadde mi falto so toɓɓani ko ara so toɓɓi ko zayyin ɗum ɗo addira ko ha ɓallo haqqille ma o jangde ko teskuya namdoto an jango o teskoɗa ko jangata ko janginowo kañum arat haala an jangowo keɗoɗa omo haala aɗa heɗo omo winda aɗa ndaara kanko janginowo o so faye haaldude e ma heɗotomo so windi ndaara ni foti kanko jangowo somo haalda e ma heɗomo mbaya no elle ko eɗen joddini no mbatta haqqille ma o mbatta ko elle aɗa joɗi saram mbe tindinma allol ma pawɗa e dow buhema jungo ma pawɗa hen mbima allif mbiya allif mbima allif mbiya allif mbima bajorɗo mbiya bajorɗo mbima tajorɗo mbiya tajorɗo mbima suuni endu mbiya suuni endu mi wima jatungu piccuɗo mbiya jatungu piccuɗo mi wima ha tungu piccuɗo mbiya ha tungu piccuɗo mi wima ha tungu piccuɗo mbiya ha tungu piccuɗo mi wima del mbiya del mi wima za del mbiya za del mi wima ara mbiya ara mi wima zayyin mbiya zayyin mi wima haal on sa ngala kala mbiya allif bajorɗo tajorɗo e hun endu jatungu piccuɗo ha tungu piccuɗo ha tungu piccuɗo del za del ara zayyin mi wima ɓamtu mbiya allif bajorɗo tajorɗo e hun endu jatungu piccuɗo ha tungu piccuɗo ha tungu piccuɗo del za del ara zayyin ɓamtu mbiya allif ba jorɗo ta jorɗo e hun endu jatungu piccuɗo ha tungu piccuɗo ha tungu piccuɗo del za del ara zayyin ya iwa ewa janguto ɓara kota allif ba jorɗo ta jorɗo e hun endu jatungu piccuɗo ha tungu piccuɗo
tongu piccuɗo del za del ara zeyyin ceerno mi wawi a wawi ay hot umdu kota on saran ja kota ay kota noon ƴetta ko janngunɗa e ceerno ko on saha tawi galle noon jaha binda allif binda bajorɗo binda tajorɗo binda suun endu binda jatungu piccuɗo binda ha tungu piccuɗo binda ha tungu piccuɗo binda del binda za del binda ara binda zeyyin on saha noon kuccita hen aɗa wiya allif bajorɗo tajorɗo e suun endu jatungu piccuɗo ha tungu piccuɗo ha tungu piccuɗo del za del ara zeyyin aɓe jalma aɗa jaɓa jalede aɗa jale aɗa janga aɗa wiya allif bajorɗo tajorɗo e suun endu jatungu piccuɗo ha tungu piccuɗo ha tungu piccuɗo del za del ara zeyyin janga ha ganda a wawi ƴetta kuɗol ma e karne ma mbañotoɗa janga ɗigga yo Allah koye nande famde Dental Dina TV haaɗiɗo kadi hannde ha woni kadi inchallah refta mon yawgo nan ɗon ƴetton ko wiyete haalis ko e nder weev mon walla e nder ɓasmane mon nuldon 77 906 14 81 ballal mon jingere mon duuso mon e jangde mon duuso mon e jangde mon onon mbi kon jiɗɓe jangude on keeɓi janguinowo wadde ballodire e makko e golle ɗo gollata ɗe courant o wifi o connexion o ndenden mo jingen mo liwrana maaya hande woni 29 janggo won 30 wadde jawnoɗen ndendinen haɗa yettade nannon hen yetto no yettorto oɗo jangani miko yetto amen min ganda komin kalinon ko on jaaɓi on nani on golli so mbi on nani on jaaɓi on gollani firti ko nanani on jaɓani jaɓɗo nanɗo gollat nanɗo jaɓɗo gollat wadde on kalana ɗum laabi limtindi onon mbi ko yiɗɓe jangude wadde son yiɗɓe jangude on mbaɗanama damal noɗon janguira e cuuɗi moɗon e nokkuji moɗon on jiyani min jiyani on oɗon janga oɗon mbawa oɗon dawa oɗon jippo oɗon keɓa kemne ɗum tan woni gonga o kala mo wiyani on ni funti on yimɓe so ndendi yo ndendu ndendina yimɓe so ndendi yo ndendu ndendina dental wona goto ko min onon kon dental min komi goto ga am ga on woni dental onon ndendinta gaddon wona yo Allah koye nande ɗum e famde ɗum wona politique jangde ala politique jangde ala punti jangde ala politique kala ko mbaɗanɗa ceernama dagui kala mbaɗanɗa ceernama dagui a funtaka jawdi ma ñamaka e dow mere gonɗa ko wallirde e hoorema aɗa walla ceernama no ceerno ma wallirma rokke nande ɗum e famde ɗum ƴette kadi alluwal mon nanɗon refto mon yawgo ngal ɗo allal gotal sa toppitima ngal a jangi ngal a wawi ngal ganda heeɓi karfeji 12 e jamma goto ɗigga wona a dañi ko heewi a tinani ala koye nande famde ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah Yaya l'école Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina on jarama wassalam